Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaaɓe mi silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka be nyalomare hannde lattinde lundi le 27 janvier 2025. Derɗiraaɓe mi yiɗi mi holla on laawol ngol on tokkata on télécharge statut ha WhatsApp. Ɗuɗɓe anda dedei WhatsApp Messenger e WhatsApp Business ɗo laawol ngol a tokkata télécharge statut mai ko vidéo ko ɗum photo a jo'ina ha nder téléphone maɗa. Arande mai ni to hande on feni warugo ha chaîne amin Kudal Plaku TV, habde on abona ha chaîne mai. Chaîne mai ɗum kesum onon je aboni no ha chaîne amin je on andu no min ɗo hodda vidéoji ko neɓi jotta ɗum chaîne mai fere on habda on abona fahin. Arande mai ni ɗum statut on gal ɗum application on téléchargeata je on téléchargirta statut mai en wara en nasta nder Play Store banni en yaha en winda statut saver inde application mai. To en windi banni en télécharge da application mai waran banni. Application mai to wari banni ɗo en cliki dow magel, nda logo magel no va'i, sai en wara ha installer, en wara en clika dow installer. Yauwa to ɗum installe ɗum timmi sai on wara ha ouvrir banni, on clika dow ouvrir banni, on nasta nder application mai. To nasti on iya ha dow ha commençon ɗo on iya dow ton banni, to ɗi ɓe hollan on continue, on iya dow continue. To ɗi nda ɓe hollan on utiliser ce dossier, on wara on clika dow ton. To on cliki ɓe hollan autoriser, on iya dow autoriser banni on rena ɗum yirla seɗɗa. To ɗum yirli on iya ha windi le on clika dow ton banni. Wala nda statut ji fu, statut ji am to mi mari haje mi télécharge photoji mi tammi, mi wara mi clika ko bana dow statut wol ɗo mi fonda télécharge go. Nda haɗo tan ha windi sauver. To a waɗi banni ni ɗum joɗi. E non vidéoji bo haɗo, nda vidéoji ɗo bo to on cliki ni on installe ɗum kanjum bo ɗum joɗi. E non nda je WhatsApp Business bo ha joɗata, je WhatsApp Business nda photoji, e non vidéoji bo wona haɗo. Mi tammi on fami derɗiraaɓe, on yettama, on yalanama khairu. Abonné, partagé dedei vidéowol mai. Wassalamu alaikum.